Ardido lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu subtitama dow korwal horejo ardiɓe dental hirna lesde Afrika wato ECOWAS malla bo Cedeao. Tinubu ɓesdanama jongore ɗiɗabre man on ha hawrinde nde ardiɓe lesde ECOWAS man nde 16 ngaɗi ha Abuja lamorde lesdi Nigeria. Ɓesdari bo ndi Tinubu jaɓi. I've accepted to continue the service with great members and great minds. Mi notani hokkugo wallinde am hedi huwango ummatore be gallure meɗen ha en fuu en ɗon nuɗɗini laamu demokradiya woodi bote. Mi lornan hakkilo hedi sattingo laamu demokradiya be rentuki hakke lesɗe dental ECOWAS. Dental bo ngal hewtata duuɓi 15 be tiggego nder hitande 2025 wato mawrito jam. Ardiɓe lesɗe ECOWAS ɓesdani Tinubu jongore ɗiɗabre man on ngam tabitingo shiriyaji taskitaɗi ngam wawtugo ɓillaji ko nandi bana rento be heɓugo narral hakkunde lesɗe gallure man hautade be jaynitare nder lesɗe ECOWAS man. Nder ardungal mako ha jongore arandere man, Tinubu subtama dow darnde ECOWAS on ha hawrinde ardiɓe ECOWAS man nde ɗum waɗi ha lesdi Guinea Bissau yande 9 lewru Julai hitande 2023.